par exemple sa ƴeewi deuxiéme guerre mondiale suko ƴettama waɗama enrôlé tirailleur sénégalais taw janggo maɗa ɓaawa janggo ene fonno nadde dewgal ƴeew jam makko waɗi 6 mois après woɗɓe ngari ene tubaɓe garti tuba koɓe garti ene poti nawde woɗɓe suko debbo o ƴetti tumbude muɗum malla horde muɗum doori jimol ngol ene yimana oɗo batteɗo enrôlé tirailleur sénégalais ene woyi ɗum e heyma Jahoowo sa woodi yaade kami yettoyaade mbeɗa salmina joolam ɓaleejo woni jam makko nawaɗo depuis 6 mois joom bahorombol o sinno debbo ne maaja ene jola e laana ene muta e lugge dans les tranchées de guerre ene werlo kaaƴe mami lomto joolam ɓaleejo joom bahorombol ɗum noon fof pour wiide ko son amour est resté intact kadi no lettre windirtuno ni o waɗi hen mo haala hen kala ko kewi e caggal makko wi pullo sippe gayni pullo umma kooten mi salaki mi wawa ummade pele gasi ñamdi kuuɓe e pullo ko ɗon leekal nokku no ko yaay makko yimata o yaay makko pullo cippannoɗo kosam ene yeeya kosam yeehi yeeyoyde kosam e wuuro wongo yeehi ha ene ummo ndeke koyɗe ɗe kili ko ko ɗon leekal nokku no ɗon no sanki o ƴetti kadi par ce que sa ƴetti Jahoowo paragraphe par paragraphe ene wawi wonde film eyyi o wi yo Allah wattam ñuuñu kanko debbo jimowo de wattami mettellu poolel Mariama hami diwo e gangde mi juuro e gagneje so ɗakkude firani mbaadi so waylaki mi faytata nenam o wi so Allah waɗino ɗum noon fof wawi ɗum wadde o yaltinanama nene makko o wi o faytata nene makko no tawno ko keeci ki waɓani janɗo yaay makko ko bambanoɗo ɓiyu ko waɓo ɗum no hannirte no meeɗa yandede ɓiyu ko no won rewɓe mbaɗata ni kadi o arti noon omo haalanamo ka goɗɗum ko ganduɗa ko ene kewa e wuuro ngo o wi mboɗo haɓay bonɗo ɓe ko sukaɓe worɓe ganduɗa ene jinnoma no feewi kono no ɓe cuusano sade oɗo yeehi goto e fof no eto wi alhamdulillah ɓeena ɓoƴƴo ƴoole ɓeena teƴe cakka ɓeena cenkta jawe no nanga juuɗe goto fof no waɗa agressé pour wiide par force mami wonda e ma e o wi kono noon an mbaɗowo noon a wona joolam ɓaleejo joom bahorombal kadi o haalanimo kadi goɗɗum o wi ko ɓisoɓalɓe o wi gubbol amen hirdima jordi hirdi jordi waali mboɗeeri wuɓɓi liɗɗi wuɓɓori liwgo ngo o badial jolnama e badial tufde laana ɓurka mawde ɗe tufde nde sawla faydande maayo aɗa andi sawla e pular eyyi nokkude haaloɓe taw aɗa ɗeɓa nande koɓe kaalata ko eyyi tawa laaɓani ɓayto noon c'est le murmure woni haaloɓe less aɗa nande daari mumen kamɓen aussi ɗum kam a nanata haydara kamɓe fof ɓe payi wuro ɓe nangi liwogo o wi itti jeddi noon ittanimi jeddi ko naram ɓaleejo Mamadou Sylla donc c'est plusieurs tableaux la musique pular elle est très riche so arti yo Allah wallu en tan ha dañen des cinéastes ganda dañi kadi financement ji mbaɗa projet yaltinde ɗuminaji ɓaɗi noon mbaɗa ɗum comme des films billahi wallahi ma fotno Black Panther